mbimi SDM dow bit komi waliyu ɓiɗɗo mo nafata ko bonnere maniwu holko firti ɓiɗɗo mo nafata ko bonnere mani par ce que wona joom hoore kala wawi firtude ko gonɗa e haalde ko wona kam mo kala kadi ande ko gonɗa e haalde ko mino ko hen jeeyami non an ka réel wiɗa holɗum ɓoccode ɓay kon ɓoccode ƴaftode wonti mbalax kon batire on cohluɗon ho wonno ɓoccode ƴaftotoɓeɓe an koye bala gonɗa aussi manam scène rap sa monti podium ko rabnoma hip hop sa waɗama batire haalis salo ko rab a wonadi mbalax an monta dow scène a wona bango man aɗa batire haalis aɗa ƴefta aɗa waɗa ɗum namma ɗum wona dara fakin hol waɗa ɗum hol baɗo ɗum holmo jiɗɗa monti scène tan hamga waɗa batire ton ene mantoga cikka maro ɗum minen min jaɓata ɗum de billahi wallahi ɗum rab rab ne sali ɗum e te an hoore maɗa foti ɗum salade ka fake nigga an oɗo no wiyete Kana MC en plus One Black hol message mo lanceraɓe e ɓe ganduɗa kadi aɓe bokkuno hen kono Allah rokkani ɓe yaltude e vainqueur o hol konngol ngol joguiɗa e faade e mabɓe quoi mais ɓen samoɗo sohluna mabɓe kamɓe minen taro min daro min ƴeewa hol wiyetata goɗɗo tet gare sabu Allah ja addanamɓe ɓe daro min ñamodira billahi mbeɗa heydi daño xiif What's up, guy? This is your boy Baba Galle from Raplar Innovation. Guy, en bayri no wadde émission amen o mais hande mbatti comeback. Eɗen gandi gonɗen ɗo actuellement ko Dakaru, précisément Liberté 6 ɗo to ganduɗa woni VVC, précisément o jii caggal amen ko route BRT woni ɗo. Bandiraɓe en mbaɗino tourné ji seeɗa e vainqueur uji ɗi ganduɗa kamɓe gagnino e sayfo mo mbannoɗen organisé woni compilation of the MJ. En jettinoma o mo ganduɗa woni Kana MC, en garino kadi e o mo ganduɗa woni One Black. Joni noon garten ko ƴettude vainqueur goɗɗo o. Jarani miɗo waɗa souligné inde makko par ce que foof ne andi mo, yeɓɓe sayfuji ɗi foof ne andi troisiéme vainqueur o ko holono. On woni Kana men o, l'américain amen o, neɗɗo mo ganduɗa il est techniqueur, lyriciste, fof nane makko complet. Mais noon sa yi style o, sa wiyama o jeeya ko Dande Maayo mbiyata ko ala, sa yima ko Fuutanke mbiyatama ko ala, mais mbiyata ko américain ɓe jaɓanma c'est un américain, mais non ko Fuutanke ko Dande Maayo najo. On jimo to caggal to e mbaɗamo surprise jehen tawyen mo toon joɗɗen jewtiden e makko o haalna en. On woni SDM ja big cameraman Rawam on par ngeen kaldene mako ha. My man SDM from Dande Maayo from Daljam crew bro. What's up my man? Naka again. Si kalanda. SDM dow bit komi waliyu ɓiɗɗo mo nafata bonnere maniyu classé len comme si c'est Aliou si komi Seydina Aliou man ngay daw chaque jour no akim ma alen mun comme mo dak Pikine munoma dabba sa yaay sax sikim rap mon foof nandino asan sagam pour mi bokka e mon no wona sagam concert welani bonna gasani bonno bonani tawde ɓe yahani SDM fadani mayde mi hulani. Yo guys, kono mbirnomi ni en gari ɗo en poti e SDM actuellement eɗen ɗo e Liberté 6 donc so jii caméraman eɗen e 23h45 alors ɗum ɗo fof haydara jaranani men ɗum so wona Raplar o yaara yesso ko ɗum woni anni amen ko ɗum min jiiɗi kadi ko ɗum min jiiɗi wallodirde e moɗon ballodirono amen kadi puusen guemo yaara yesso eɗen jii o saaha hewɓe nanɗani hewɓe yejjiti hoore muɗum mais ene jarani kam ene jaranimo ɗum addi men hande ɗo e Liberté 6 min kawri ɗo min dari ɗo juste koye dow voie BRT o min dokka champion amen o mo ganduɗa woni vainqueur Raplar Innovation o e compilation of the MJ. Min goppuma SDM calmina yeɓo men chaîne Raplar Innovation o. Assalamu aleykum mais réel ko mbaɗɗa ko mais bon ko weltade vraiment ko weltade ndax ɗum ɗo kadi hamgo parfois no moƴƴi hen aussi kadi ko salminde ƴeewoɓe foof wideɓe hande kadi mboɗomi ɗo ko SDM from Daljam Music mboɗomi ɗo hande e émission fof ko ɗo voilà émission fof ko ɗo oui donc siarna gayi dal yeah. Acha my man o woni SDM vainqueur compilation of the MJ. Guys so jiiɗi gawji am woto cikkemi jogi moto de
ko ɓuɓol tan jaggi kam ay filière ma ko kanko ko kano ɓe kanmo suusa jangol quoi min ɓuurimo samode par ce que si un peu à l'aise quoi SDM mi acca mbaɗa présenté o holto SDM immiri ha hande woni SDM quoi. way SDM ko boy Mr Frat artiste Dande Mayo from Daljam Music way mi farano wadde présenté o sax mais xam nga rek pour ɓeɗa leerde dal borom ɗo hande émission fof ko ɗo yombata mawul mawel comme no woyi wade ni min meeɗino arde ɗo la gotol mais heeɓino ɓoyde joni par ce que somi jumani waɗi 1 an walla 2 ans voilà donc nak hande kadi amin ɗo wonno ko MC hande amin town amin Dakaru Ndiaye capital donc hande heddara yombata whatsapp yo mo men SDM aɗa wawi men haalande hol hitande natɗa e guemo SDM naati rap ko 2021 way 2021 ok 2021 ha hande holko SDM yaltini bon hol projet ji ɗi o yaltini holko woni dow muɗum de 2021 ha 2025 somi jumani amadou jogui 3 ha 4 clip mbimami nak way amin jogui nak son ji audio ɗin eɗin nder toon quoi way wonande projet kadi aro ɗum mi sikku humpani fansiji ɗi way heddoro noon amin mawno ɗo tottire sadda ɗo min kala kadi inde projet o min gasa prochaine émission mi haalay ɗum hen inchallah way mais SDM ko kanko tan carrière makko solo walla woni koye groupe way mboɗo salminoɗo ha OMC kanko dañani arde par ce que mono village o yehi toon depuis semaine passé ɗum tagui hande ne kanko ne o dañani bokkude émission he mais mboɗo salminamo SDM wona goto SDM ko ɗiɗo no SDM ko groupe o ko ene wiye Daljamu Music ko min OMC woni hen way minen goni hen depuis 2021 2020 min mbaɗi sos on groupe mais ko 2021 min puɗɗi wadde enregistré son quoi way mais en tant que Daljamu inde nde holton immi Daljamu inde nde immi e OMC kanko waɗi créé inde nde haalde gonga way mais Daljamu sa ƴeewi joni comme bienvenue walla bisimilla ma ɗum woni Daljamu dal e pulara ok non a famata tan quoi mais yalla baxno inchallah alors SDM est ce que aɗa jogui manager walla koye entourage tan gonɗa kadi est ce que aɗa signé contrat e label aji ɗi walla ko an tan yahanta hoorema SDM nini mi ala manager parfois nak a jogor neɗɗo ɓadiɗoma ha manam o gérant ma côté ji comme si que ko manager fonno wadde ko taw kanko omo waɗa ɗum mais a haala gonga tan o wona manager eyyi ko fati kadi e labelaji mi signani hay nokku ko studio ko lamboto rek a yahat ɗa mbaɗa enregistré janggo ummoɗa ɗon yaaha banggue goɗɗo ko noon tan quoi way en tant que new school sa ƴeewi fuɗɗiɗa ko 2021 ha faade hande ni est ce que affaire o no weeɓi de temps que aɗa yiilo lawol ngol ha joni peut être ne wiya yiyama no yirɗa ɗum ka comme ko olof Ndiaye wiyata ko rek yonum dawdu gaaw te enen fof eɗen gandi ɗum rab no waɗi hunde wotere par ce que won hen ɓe Allah yomminani yaltina son goto fof anda ɗum mais battane mum hay goto andata ko hol toon won hen waɗoɓe taba hay to dow mais so yettima dow ko tahata ɓe ñifde yombata joni nag min guila gonmi hen haalde gonga musananimi à 100% mais ne weɓananimi à 100% ay par ce que woppude ɗoyde mum ponoɗa ɗanade e gandi ɗoygol no e welde aɗa won hen aɗa itte aɗa watta aɗa tagui biɗa aɗa haaɓe bituji moylol ɗum no muusi haalde gonga mais sa yaltini kadi sa ƴeewi yimɓe ene kaldita e mani a tawan ene weeli quoi donc ɗum tagui mbimi musani mettani nan hakkude ɗon tan voilà bandiraɓe kanko woni ɗo ha joni SDM en garat ñagoɗen hande technicien o rokke en sayfo mo ganduɗa kanko wonno kanko e Kane MC e One Bala kamɓe wonno vainqueur compilation ji ɗi mbaɗnoɗen organisé ɗon e chaîne amen Rapulaar Innovation en yeɓat garen namdoɗenmo holno waɗirno préparé e hol confiance mo heɓno par ce que déjà haade sayfo rokkede jugeur ji ɗi haade rokkirɗe hol wonɗo vainqueur kamɓe hoore maɓe joguino volontaire surtout kanko SDM wiide boyji ɗi ko min wawiɓe hay e test uji makko holliri ɗum ɗon donc on confiance ɗon min jiiɗi ko après sen jeeɓi sayfo duttoɗen namdoɗen mo o waɗane décortique seeɗa gani yo ar bok
SDM do bit komi waliyu ɓiɗɗo mana fata bonnere maniyu classé len comme si c'est aliyu si komi seydina aliyu man ngay daw chaque jour no akim ma alen mun comme mo dag pikin munoma dabba so yay sak sikim rap mon fof nandino asan sagam pour mi bokkaye mon no wona sagam conserve lani bonna gasani bonno bonani tawde ɓe yahani SDM fadani mayde mi hulani ɓayde ɓe kuwani ɓiɗɗo gasani SDM parani gatamare yo tok tan leydi no moɗa bigam so wonti leeɓi mi ɓoɗa voilà SDM a yeewi kilimo mi rokkuma woɗo ko kalɗa hen d'abord haade mi pose question quoi eyyi ɗum ɗo moom wona ko bettimi dal way wona ko bettimi par ce que mbiɗo anduno nde jiimi affiche o nde mboɗo salminoro hen gam goto no wiye Bas nde affiche o fewnama mbimami taw affaire yalta to ɗam ɓe jahani studio de ono digam moyi kam carrément an mi yi affiche ma e mi yi photo ma e nder affiche boyji he mais ɓe an wawi ɓe jalmi noon mbimi carrément mais bon ɓe mi anda ko taw yammi toon hoolo ko joguiɗa mais wata andu kadi goɗɗo ko addorta mbimi comme ko guerre la nag yofu góor la ñu dem mbokkante xool kisa Allah waɗi jaami xam nga iɗi wadde prise o on naati o waɗi gese keɗimi ɗum jalmi noon min gandumi carrément way du niveau quoi voilà yes en tant que holno mbaɗirɗa ɗum préparé donc parce que won artiste aji ɗi ganduɗa ko saaha nde mbiɗaɓe programme waɗi ko nden ɓe windata won woɓɓe ganda ko windata ko avant programme so programme ari tan ɓe jaltina e bindiji maɓe mbatta modifié holno mbaɗirɗa programme affaire o min dal affaire o min ni nde wonno ranno carrément somi yeehi hay somi rabani somi darima tan somi yeehi mi artirat ɗum tagui affaire o mettinoyam mais wona 100% par ce que sa ƴeewi affaire o mbaɗo wamade ko nder 2 jours régle mi affaire o par ce que déjà ko 12 mesures wonno hewani ete ɗum ɗum no foti yombande artiste voilà sa yi affaire o saɗi seeɗa won ko ɓeyata taw e yimɓe kadi a darata aɗa haaɓe voilà ɗum tagui affaire o ɗemno mettude seeɗa mais e nder 2 jours tan mi régli ka o après nden dardimi e OMC mbimo nde joni noon ko ɗum ɗo bindumi de tegmi oygam nice ɗum ɗo sa nayi ɗum ma wawi boyji a gañotoɓe min jaadi quoi kisa Allah waɗi no wirno ni ko noon wayi ok est ce que aɗa wawi men rokkude ouverture couplet ma o mbimi ko SDM dow bit komi waliyu ɓiɗɗo mo nafata bonnere maniyu classé len comme si c'est aliyu si comme seydina aliyu man ngay daw chaque jour no akim malen mun comme modak pikin muno modda basa yay sax sikim rab mon fof nandine agent sagam pour mi bokkaye mon no wona sagam conserve lani bonna gasani bonno bonani tawde ɓe yahani SDM fadani mayde mi hulani ɓayde ɓe kuwani ɓiɗɗo gasani SDM prani c'est que woɓɓe ni heeɗo ni yiya sayfo ni heeɗo sayfo mais ɓe ganda min woodi ko heewi ko mbaɗmi tiire nder toon ene waɗi next level aji ene waɗi mbiɗa ɓiɗɗo mo nafani fuɗɗono kam haalnam ɗum mbimi SDM dow bit komi waliyu ɓiɗɗo mo nafata ko bonnere maniwu holko firti ɓiɗɗo mo nafata ko bonnere maniwu ko haala ko ganda min affaire o non mi yiɗa haalde quoi par ce que somi haali tan déjà min ko miijotomi waɗi ñaaw quoi voilà comme no miijorɗa ni no comme ko noon wayi quoi xam nga so waade lebbi jeenayi ha bare jibina wiye taw nafata billahi wallahi a bonni maniw barke Sëñ Tuubaa voilà joni ko artiste aji kalta ɗum walla ko qu'est ce qu'il y a artiste aji mbaɗanmi ɗum ɗo quoi par exemple an a wawa jibinde ɓiye o wiya kanko ko rappeur taw makeɗo nafata hen wallahi bama ko bonni maniw voilà gay ko ni ha ko SDM joni noon SDM caggal nde mbiyeɗa résultat ji ɗi yalti holno affaire o wayi e ma hol weltare nde keɓɗa hen hol affaire o juri e ma vraiment par ce que neɗɗo so wiyama bokki e compétition ha compétition résultat yalti wiyama ko a woni e mabɓe vainqueur o donc voilà hol weltare nde arnode ma quoi way affaire o no waɗi weltare hay goto anda to nden weltare to haaɗi on jour mo waɗi ɗum rappelé village gonnomi sah mais ganam goto no wiye Matadi Mat Fall kanko noddi kam somi jumani kamɓe eɓe bokkude e nder live mon he hay so tawi ɓe kalani hen kamɓe ɓe yeɓanno on quoi nde affaire yaltan ɗo mi mittinani kanko noddi kam téléphone o wi kam soto gonɗa mbimi nini mboɗomi village mboɗomi galla men o wi kam hana tinani ko hande affaire o fonno hokkirede mbimi kay mi tini ko hande affaire o yaltata joni o wi kam min de mi nani ɓe mbi wonde ko an gagni après jalmi noon taw mbiɗo jooɗi no haftimi nak min kuppi mi noddirma o kuppi noddirmomi noon min jewti hen nice si ande nodduɗa kam téléphone après mami confirmé sila a commencé ma har tofi ñëw mami ɗum publicité affaire o yeehi quoi donc holko mbiɗa e genre hon ɗiɗon concept aji comme hande yimɓe ni immoni waɗa organisé sayfo en holko mbiyata hen hono ɗin façon ji mouvement ji quoi
min gay so wonno sagam chaque semaine ɗum waɗat chaque semaine ɗum waɗat par ce que won hen ɓe ngannduɗaa hannde e nder on sayfa tagi heewɓe nganndi SDM billahi wallahi nde affaire o yalti tak wonɓe ngannduɗaa mi meeɗa sikkude en anndima e nder aduna he ɓe noddi kam téléphone wi carrément boy mais manam amin nananno dillere ma mais min gandama mais wax degi fa yalla sa gomi hoore ma ko tegɗa ɗo ko ka joom talent par ce que wona joom hoore kala wawi firtude ko gonɗa e haalde ko wona kam mo kala kadi ande ko gonɗa e haalde ko non an ga réel ok joni caggal ɗum holko mbiyata deux personnes ji ɓe ganduɗa an sa tewti hen wona 3 wonɓe vainqueur ɓe an oɗo no wiyete Kana MC en plus One Black hol message mo lanceraɓe e ɓe ganduɗa kadi aɓe bokkuno hen kono Allah rokkani ɓe yaltude e vainqueur o hol konngol ngol joguiɗa e faade mabɓe quoi ay ko félicité tan ko wadde félicité Kana MC e One Black way mais ɓen sahamade sohluna mabɓe kamɓe minen taro min daro min ƴeewa hol wiyetata gonɗo tet ngare sabu Allah ja addanamɓe ɓe daro min ñamodira billahi mbeɗa heydi daño xiif billahi wallahi mais boy won ko kullal de kullal a heeɗima émission momin mbaɗi hana nani mbimami émission momin mbaɗi mi heeɗima mi yeeɓi ɗum ko haali ɗum ko foof ko ɗum taki mbimi kullal daɗata rab radde danla ajara gatata wara tanne ɓenna SDM hulata komi ɓiɗɗo pullo haali so welata ɓuura wonde julɗo ko haala addi haala ananani par ce que déjà woodi wadnoɗo kam message o yi SDM kala yaltindo MG o jaaboma o wiya magi ñëw o waɗa vocal uji te o yaltinta son o yaltinta clip joni nani ɗum ko joni jaabi e joni kalɗa ko jaabiɗa One Black ko te min keɗanoki ɗum min jiyani vidéo mais pourquoi par ce que miyet da ngay soob rek quoi koye WhatsApp tan gonɗa aɗa sooba tan quoi non mi wona rapport WhatsApp de way boji ɓe hamga rek ha joni ko wiide ɓe aɗa andi manam classe ne bokki e game hande sa itti classe e nder rap ala ko heddoro hen min de mi anda holɗum mais min classe ɓuurimi wadde favorisé e nder rap am taw classe ardimi ha paari tagi mi hen ko heddi kala noon ganduɗo hoore mum ene suusi classe sa tawi kam hen moyolol noon quoi mayde yaltatɗo hen par ce que min kulani ɗum quoi minen ko ɗum tan o sa holmo ɓurɗa sohlude hande maɗon back to back an holmo ɓurɗa kolade e mabɓe holton toon kon fof mi hooli wa min noon mi yandomo fof mi wodde par ce que kam fof minen andi min wawi ko kamɓe namdotoɗa hol cusɗo SDM jomum ara daro joni mi namdoɓe hol susɗo SDM yo waɗ commentaire waɗ commentaire lestan mbiyaka mbaɗa suusi SDM janggo vidéo ma yaltat voilà ok caggal ɗum SDM en garate clip ma mo cakkitiɗa yaltude no wiyete kadi ego classe affaire o ni sowi ko heewi min gaccuma mbaɗa hen développé quoi voilà on vidéo ko vidéo belɗomi ha somi jumani ko an wonno vidéo fof no coow vidéo ni wonde vidéo ni yooɗi ok on vidéo somi jumani puɗɗorimi ko mbimi ko kamɓe nodda ko min fada ɓe mbi kam yonta ko ma gara an kam rapputinno yawnoɗa so SDM yettima pottaɗa voilà no mbiruɗa ni mais so mi namdoma ko piguji tan waaw par ce que déjà mi haali inde nde ha paari ego classe on wiyete ɗum est ce que an aɗa jogui cuusal darade waɗde souligné inde ɓe ganduɗa ko ɓen kalannoɗa joni wona kamɓe eɓe keɗo rap eɓe gandi rap sa yiiɗi mi rabama son ha gas après mi firtanma ɗum mbimi ko kamɓe nodda ko min fada ɓe mbi kam yonta koma gara an kay rapputinno yawnoɗa so SDM yettima pottaɗa a wino mbaw ko rap ga taga a ustat haalatinno liggoɗa ko tuppak mayde SDM taga min somi mayi lomtam ala way MG somi jumani aɗa andi wiyannoɓe to wonde baw ko rap ko ga taga hamgo lanek lan walla anda ɓen sa anda moylol noonu baw ko mum tombo kamɓe eɓe gandi koye mabɓe kamɓe kaldata voilà kamɓe eɓe gandi voilà mbimi ko tuppak mayde SDM taga min somi mayi lomtam ala mbimi mi naati neere Afia Fala mi noddi wolde me jambar ala hol wonɓe neere Afia Fala an haal neere mi anda Afia kam miɗa andi Fala mi anda Fala est ce que wona jara so on toon rapport no wawi wonde de hay jam woppani de est ce que wona won Black Gang kalta fof no wawi wonde on émission makko sa woto nannumo émission jiyam woto buddande ɗenen fof par ce que kanko min gueɗe makko mi suusa yo ara ƴafto minen min gadda rap yo ara ƴafto minen min gadda rap walla minen ke rap min noddimo yo ara to minen rap kanko waɗani rap kono so waɗani rap ƴaftodirgol ha ɗum wona bindol a rabani de bro a fijat Black Gang a nani mi ñaguimama tan
saɗa winda hoto yiyam hen anani ko S1 ma provoqué o ya waɗani rap wona koye ƴettade alors ko an e makko toon mbiɗa heeɗi réplique ma saɗa yiɗi famde pour mi hokkama black kanko holtono jeeyi mbimi baɗɗo watti waw hollire gaynde ñamta ceeb kettoɗe ɓay kon ɓoccoɗe ƴaftoɗe wonti mballah kon batire tout ça classe he moftoɗe kon jombayɓe kon cuddoɗe dillini guemo ɗum mettiɓe kuɓɓe gaz uji jooɗoɗe Baltasar nani ŋaaɓoɗe wiɗa holɗum ɓoccode ɓay kon ɓoccoɗe ƴaftoɗe wonti mballah kon batire on cohluɗon ho wonno ɓoccode ƴaftotoɓeɓe an koye bala gonɗa aussi manam scène rap sa monti podium ko rabnoma hip hop sa waɗama batire haalis salo ko rab a wona ɗi mbalah an monta dow scène a wona bango man aɗa batire haalis aɗa ƴefta aɗa waɗa ɗum nama ɗum wona ɗaɗa fakkin hol mbaɗowo ɗum holmo jiɗɗa monti scène tan hamga waɗa batire tan ene mantoga cikka maro ɗum minen min jaɓata ɗum de billahi wallahi ɗum rab rab ne sali ɗum ete an hoore maɗa foti ɗum salade ka fake nigga ok voilà SDM mbeɗa andi ko wiyete l' émission tire à sa fin alors donc noon mi rokkuma lance un message e projet ji gonɗa e dow mum yimɓe anda ko ɗum gonɗa par ce que depuis clip ma oto ha joni a waɗi stand by mbeɗa andi stand by noon wona haydara so wona suuɗade ne liggo donc voilà kalda e mabɓe donc kalnaɓe holko gonɗa e dow muɗum lance un message mo joguiɗa o après mbaynodiren quoi yeewa ko wiideɓe tan kamɓe eɓe gandi SDM meeɗa fijjita woni foof nane golle quoi par ce que koye projet men gonno e dow mum woni hen ɓe majjaka mais ɓuurɓe hewɗo ɓe ene kumpa carrément ko tagui SDM en o sahani nanaga mais amen e golle way amin defa te so ɓenni tan kala jaabɗo anda carrément ko defa wona ko força noon la deme yes bandiraɓe musidɓe yeeɓiyankoɓe seen amen Rapulaar Innovation voilà eɗen gondi e caméra manamen o Dia Rasta big meloman neɗɗo andaɗo e leñol ngol neɗɗo gandaɗa ko rokkaɗo big respect e game Rapulaar o voilà en hande garnoɗen ko haaldude SDM donc nani ko haali émission weeli yooɗi rewi lawol vraiment mi weltanimama no fewi no haaliri ni mbeɗa andi omo jogui surprise uji hewɗi ganduɗa inchallah ne ara bandiraɓe eɗen ɗo o saaha ɗo à 0h09 mbeɗa andi min taƴat ɗo émission ha gongol eɗen ni e Liberté 6 Dakar lamorgol Sénégal ɗo e route BRT o mbeɗa andi noon so police aɓe tewi men ɗo mi anda fof holko mbaɗa caméra man amen o de waɗi men imposé ɗo o wi boya ya jomen ala darɗo o wi caggal lumiére o jii lumiére o caggal o wi affaire o ni yooɗi quoi vraiment ko réalisateur neɗɗo mawɗo quoi donc SDM calmina après on close eyyi ko noon ko wiide moon ha joni ko miñiraguel moon SDM from Daljam Music mboɗo waɗa big up o MC gongani hande ala ɗo mais comme si ka ɗan ɗo par ce que min mboɗo mi ɗo quoi en ɗiɓe fof ken gotum quoi hande min wonanma ɗo quoi donc ko wiide wajiɓe tan yooɓe fat way ko deferne ko ɓendi heddi tan komin rokta ñamon donc aussi kadi paade ko ganduɗa ko meeɗa yiide e Rapulaar wayi ko humpara mon e Rapulaar mbimami par ce que projet ɗi nendata ɗi projet jaltoɗo ɗo ɗi voilà ko noon wayi yeah what's up guy ko Baba Galle Ba from Rapulaar Innovation votre chronicle Harpulaar préféré guy mbaɗen abonné mbaɗen partagé alhaali o yaara yesso min jii golle moɗon oɗon puusa page amen o fewi kono mbiɗa ñaagui kadi ɓeyɗon puusɗe kadi par ce que ko woni projet wonɗi yesso amen en heewi en yaaji donc sen jottimo ɗon tan inchallah ko enen gagnoto ko Rapulaar gagnoto en calmini caméraman amen wonɗo caggal caméra to woni bi Rasta Dia Rasta le big meloman neɗɗo leñol ngol mawɗo leñol ngol doomu nday Bala Gang what's up gars à prochainement